Assalamu aleykum. Haray noon, miɗo tori on, yon saakitan en yewtere nden moƴƴa, kono anndirɗon noon tigi, c'est votre frère Fodé Image Diallo. Mi aray ɗo hannde, mi détaillana en ɗo piiji seeɗaaji ko tawata ko kaptiraaɗi. Témoin, mi winndaali témoin, o yaafoto, parce que ndaare noon, jentitoɗon, anndon ko hito mbo on ɗon nande ɗo, anndon ko kanko on mbo waddi ɗum ɗo. Donc, mi yiɗaa noon kadi suude yewtere nden, parce que a hino yewtere nden, ko mbo publie nde yewtere, ka page Namori Konde, blogueur jo CNRD Sim Fayal, si je me trompe pas. Ɗon anndi noon tigi tigi, en fait. Mais, kumpeti on publie kon ɗum ɗo, o anndaali kanko e Hajji Halimatu ɓeydude. Ko ɗo noon hannde, min nodditata ɗo, nodditane lan ɗo Hajji Halimatu Dalen. Parce que kamɓe ɓe anndaali ka haalaaji, fof ko ɓe wonno yewtude ɗo, no enregistré de. Si tawi noon koko boni ɓe yewtuno ɗo, ko ɗum mi inni, ɓe duwa méfiade e yewtugol wonɗo kala Hajji Halimatu, ɓe duwa méfiade ko yewtugol wonɗo kala. Jentite noon, kamɓe noon ko parti seeɗa mi wono juinande. On say so jentike, kamɓe tigi ɓe anndu ko kamɓe homɓe yewtide ɗum noon, ko honɗum kadi waɗi haa on suka ɗon ƴetti nden yewtere maɓɓe ɗon publie, jentite. Wonde ko inna kam ɓe noddaama, wonde ko inna goɗɗo noddiiɗa. Fuusi ala lan haalangol ɓay ko goonga kan. Nan anndi yimɓe ɓen ko yahgol toon fenana on. Min ko mi faala ñam. Hay gooto min alaa lan fenande. Ko mi faala ko yimɓe woɓɓe. Ko mi faala ko yimɓe woɓɓe ɓe ara ka terrain ɓe ndaara ko mboni on mbaɗa. Min, y a pas de problème. Min, y a pas de problème. Mi yetti ɗum seeɗa jooni. Mi noddete ara mi ɗaɓɓanama ɗo coggu ndiyam ko encouragement fay ko ɗum wota monne warwe. A nani? Min ɗo hannde ko ko feƴƴi. Donc, ɓe aray tun, mi haaɗay ɗon suwingol audio maɓɓe on. Kono minata, e kamɓe Hajji Halimatu, ɓe annda ɓe yewtinde, ɓe anndi ɓe yewtinde yewtere ɗo. Mais on mo ɓe yewtude e mum nde yewtere o, oɗo kaptiri ɓe, waɗi ɓe audio ji gon tun, ɓe waɗde ɓe découpe de audio ji Hajji Halimatu, ɓe juina. Parce que Hajji Halimatu e yimo ko siège, o wi'i, wo ɓe ari la Guinée. Selon no Hajji Halimatu wi'iri no, wo ɓe ari la Guinée toon, fertagol laamu, inchallah, no gasa, aray ko ɗum kadi, en fof meɗen, en alaa feƴƴude ɗon. Kono, yo ɓe wattan hila moƴƴa, ɓe ari la Guinée ɗo, on yii situation pays o no wona noon gérireede. Donc, en fof meɗen ɗum no laaɓanay. Si tawi ɓe ari toon e yewtugol wonɗo kala, inugol mi jonniti ɗum ɗo, mobilisé sukaaɓe ɓen, ɓe heɓay problème, heñaña, ɗum yo ɓe wattan ɗum hila. Jooni noon, wattan hila, ɓen ɓe wonɗa on yewtude e mum no ka privé ji mon, ka WhatsApp ji mooɗon, e ka Messenger ji mooɗon, e ka Telegram ji mooɗon, wattan hila. Parce que hannde confiance alaa hannde e jamaa on ka Facebook, confiance alaa. Ka YouTube, pardon, ka Telegram, ɓe waawi transfert de audio ma. Hannde ko ɗin audio ji wona jurineede wattire e film. Wattane hila moƴƴa. Si ɗum noon feƴƴi, mi noddite ɗo kadi sukaaɓe buy ɗo wonɓe ka axe, duwaaɓe immagol dartana ko jeyi ko. En fof meɗen anndi Mamadi Doumbouya, si tawi mo yiɗuno la Guinée, hano jooni o organisé no élection ji o jonte. Mais ɓe waɗa tout possible pour empêche gol fulɓe ɓen fii jogita laamagol leydi. Ko ɗum ɓe woni waɗirde. Na defi goɗɗum ngo. Wona fii ko hannde si ko leader jo go anndaaɗo, hara ko maninkaajo wawnooɗo waala gi selano yo ɓe organisé no élection ɓe jonte. Kono ɓe, nde no o ɗaano, nde no ɗaano ɓe imminde goɗɗo, nde no o ɗaano, ɗaano ɓe imminde goɗɗo. Woɓɓe noon no jokkude ɓen noon. An ko honde an hettata laawol? A waawata hettude laawol. Donc, ko enen mo puusuɗen o laamoto. Si sattoyi kadi haa ngaɗi tawi ko enen ɓe rewata e muɗum fii yo ɓe laamu. Ɗum yo o laamu pos. Ba Siraajo fewndo kamɓe Alhaji Ba Mamadou nde ɓe wanno ɗi élection ji. Ɓe yehi fewndo nde Alhaji Ba Mamadou yawno yiidi e makko fii yo ɓe faamondir. On est-ce que ɓe jaɓuno? Ɓe jaɓa tawi mo hakkili daragol laamu ngu jonnango goɗɗo ko kono ɓe hakkilaaki e fii jonnugol ba Alhaji Ba Mamadou. Jooni noon si Alhaji Ba Mamadou hoolike Alhaji Sellu, jamaa Lagine hoolike Alhaji Sellu, aduna Allah fof no hooli Alhaji Sellu. Hannde Afrique ɗo e nder Europe fof alaa hannde mo hoolaaki Alhaji Sellu. Jamaa o no jooɗi, hiɓe anndi ɗum noon, hiɓe anndi hiɓe mari leader yo anndaa ɗo wakkili ɗo, on yii ɓe no yaltude ɓe na alternative on gooto alaa sina Mamadi. Ɓe nde alternative o gooto o alaa sina Mamadi. Ko en nene waawirten faamirde ɗum. Ko ma obli yaltinen hakkille men ki faamen annden ko fewndi ko. He, Mamadi Doumbouya, en fof meɗen eɗen anndi. No o ƴettirno engagement makko on, o prometi jamaa o ini ke nilwi. Ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne porterait candidat les élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Jooni noon, accee naatugol ɗi message ji mo yewta piiji gonto. Parce que hannde, a yewtudude goɗɗo appel, hay ɗon si ɓe capture ma ɗon, ɓe enregistré hito ma ngo, na ko sa addi vocal, ɓe ronka ma ja, ɓe ronka ma partage ude. Ɓe min yewtereji buy no arde ɗo tawanmi, tawata way si mi juini ɗi ɗo tun, on tigi heɓay muskila e muɗum. Moƴƴa ko ɗum waɗi mi haajitaake, mi waddani sifa ɗin piiji min nayi, mi jentoto tun, fii yo mi anndu. Kono ko wattango yila moƴƴa e nden sengo toɓɓere on. Kala ko yaltinɗa ko hunduko maɗa, Si tawi na ko kelli yaltena ko ma, goɗɗo aray tun wola, goɗɗo aray tun manna. Wattene hila moƴƴa. Si ɗum feƴƴi sukaaɓe ka, ko kamɓe duwa immagol ni ni. Na kamɓe tun non de, kono ko fof duwa immagol, mais kamɓe ɓuri, parce que woɓɓe maɓɓe tunninama no faala wolde, kono susta wolde, ɓen no deƴi. Est-ce qu'on faami? Jooni noon, so yii Lagine haa jooni gereji ɗe no waɗde, ko sabu de on faamodiral alaa. Si tawi faamodiral no woni, est-ce que en hewtan ɗo? En hewtatano ɗo. En hewtano wattane ila moƴƴa noon, innugol kaarijo faami hara faamaali, ko fenaande noon. Donc, reene moƴƴa yewtugol audioji gon ton. Kala mo yewtoto e mum ni Hajji Alimatu, si tawi wata on yewtude no ñaa e nini jama on, jamaaji gon ton. So fotti on yiwrondira e waɗe yewtereji kala ko faalon. Ha ɗum kadi ko reena ko yewtugo yewtereji o. Si ɗum noon feƴƴi, faame na wonɗo kala nodda taw on jaaboɗon ko téléphone mum. Wona wonɗo kala nodda taw on jaabo ko téléphone. Kala nodduɗo on jaabi ko téléphone. Ko landagol on toɓɓe haa heɓira on ko ɓe faala ko après noon ɓe lana noon, ɓe lansa ɗi noon kawde. Ano konnu, ayi nde ɗo ko Namori Konde ƴetti nde yewtere ɗo no publie ka page makko, o inni ɗo. C'est-à-dire haalaji bizarre ɗum petin ko ɓe woni haalde. Donc wattango ila moƴƴa noon, sina ɗum, ɓe wonay muskila mo wonna ɗo. Parce que hito mongo hannde, ɓe yii on Lagine, mo yii pick-up jeno iwde ka Kalum ara ka siège jemma. Ara ko teni ɗum anna, on yiyay tun anndo. Fuu alaa ɓe gendinde ni seɗa ko ɓii kon Hajji Alimatu toon. Parce que ɓe anndi Hajji Alimatu hula déjà ɗum ko goo. Ɓe anndi Hajji Alimatu jama fof kano yiɗi ɓe no teddini. Donc kala arɗo toon ni ni, kala jemma e tun ɓe immo ɗo, ɓe feetuɓe. Ɓe immo ɓe ƴetta otoje maɓɓe, ɓe naata e nder salle, ɓe borde bardano ɓe waɗa goɗɗo. So wattanaali hila, on yiyay ko fewndori ɗon ni. Ɓe on no yiɗi ɗo, ɓe ko wonɓe unaade, ñande ɓe uni o jokkuɗe ɓe unude ɓe maɓɓe. Ɗum ko wattango hila.